Koto galle ɓoccitiɗo fuɗɗima wareje hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suuji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Maaleykum salaam. Mbaɗon tampere alhamdulillah on jiyando ceerno ha gisuñu ko de. ha on jiyande tay tàng nga de xanaa wooro an yo tango yo wona ko nan ko way tanga yo way tanga way salamu aleykum no mbaɗon tampere oɗon celli marhaba machallah jamdurillahi ko mawɗum ɗum a yiyani ceerno ha de a yiyan ceerno ɗaha min joom suudam nanga temedam nayi ɗo ko ceerno ɗaha min to keɓami to ñamnimi min ceerno ɗaha ibrahima min ala to mi yahani ko ma jaami hande nimi kaji hande nimi kakam haɓɓade nimi kakam haɓɓade nde ceerno ɗaha joom suudam totummi kasimo haɓɓade joom suudam ƴetti temedam nayi rokki ceerno ɗaha ɗum ko lawol pullam kono mi tampi korke pullam mi tampi korke a waɗata kam ɗon kam hay so muusiyel kosam kam mbiɗani hono ɗum jam so wona ɗum de hannde mi yiyani hoore wallahi madame ko ƴetti temedam nayi woni ko ceerno ɗaha kadi no holko neɗɗo natata e galleji jananɗi ni ene namdo jamma leydi tun ɗaɗiri kaltaji jananɗi wona lawol quoi wona lawol lawol anen mi wawa hebdema hay muskosam so wonama lewru korka a wawa hokkide kosam ande koye ande ko an ana ceeroɗa ha on dannodirani ndek ala pullo ko ye pullo kani pullo yewa hay pullo ande ne wawi pullo hokku wawi hokku koppe mane ay pullo wawi pullo rokkam kosam wawi pullo rokkam kosam wallahi Allah so wonan ande an ijom e pullo ala me wona seedi yan kam ɗum famɗana ɓe ta seeɗa ɓeydi hen tan seeɗa laaɗum wala ko nafata aɗa galle wonɓe goppumi galle to mboɗo oppi ɗon kajja e tokarne Alassane Hammadal kanal ngal kam beele so ɓe yi kam onon pullam saɗa rokka neɗɗo ɗum wari kone haara ɗum e mewne séri noon kono pullo kanum kosam jakani ɗum pullo kanen ko joom ɗaytaneji koori walade wawi ay pullo rokkam kosam noon a jaram pulle yen masini wuuri wayi pullo wayi ceerno ɗaha accu ceerno ɗaha ƴew yami ɗiɗi gan Baye Fall yi gan sukaru majal goɗɗo sukaru majal Baye Fall boy ay kosam ɗam ɗo joni joni pullo o jaayi sow o to ay nga def ko man xawma yoy non jox mom jox min pour ndoko hande nani c'est pas go boy boy sois sérieux quoi boy pas du dem boy ah ana majal ah wona ceerno ɗaha yeewi ko an yeewi anani nademi ɗo wuuro he foof kala ko lorimi ko an lorimi wona ceerno ɗaha mi nata e wuuro fof ceerno ɗaha danga temedam nayyi nokka ceerno ɗaha mbiya kam jamma leydi tuɗɗe wona bandiji miɗumen ala fof so neɗɗo mo mbiyani laɓeje pistolet ji e bone maji fof mi foti mumen e lawol ngol anani bay faleɓe ala kum fotani ala an ɓural wallam wallam e gulali an ko woni an yettu Allah ɗum fof saabu temen namdi temen neyde yeehe ceerno ɗaha yettu Allah
ma duweneɗa kam ceertano goni dañi sabu temenayam an wonano allah kam pullo wallahi lazim oɗo kaɗam kosam miɗen jaɗum hamid artima artemani sa a toni kam aɗa noon wulle yimɓe aɗa wara yimɓe gulaɗi an taw an sa hoori gorka ma an c'est zéro yar ndiyam an kay gorka ma joofi ko ɗum ɓeyɗen dal hen mbimi a juuli an kam ka haala ko woni an aɗani toon woto tamtinam an a ala fulla ala fayda ndeke a joni jiɗɗa ko ubbude ko temedam nayyi ɗe aɗa wiyami ala fulle mi ala fayida mbiɗi temennayyi ɗo woni ɗo sa yeehi duwoneɗa hen beele allah ittuma no mbaɗani an pol fof ko alli ko wone debbo ko ala yam ɓural ƴeewam ɗo guila dow ha less holko wone debbo ko min ala somi yam ƴewanoma guila dow ha less mbaɗa tuma eɓe galle o an ko jahata aɗa rewa e sukaɓe rewɓe grand place aɗa haala kecce holɓe sukaɓe rew an ala fulla ala fayida e hoore ma an ala fulla ala fayida e hoore ma kono an ko parantumami ko ko paranda kam ko mbanni e faram rek ko Aɗa parantumami diwa ko mesure. yettima ma andu ɗum fof ko wor temednayam ɗi ko ɗum fof jiɗɗa ko ubbude temednayam ɗi kono temedam nayyi ɗi temedam nayyi ɗi noon temedam nayyi ɗi noon mi ubbataɗi a ubbataɗi ɗi mayirta noon temednayyi ɗi mi ubbani anani mi ubbata temednayam ɗi ɗon kam holmo kaalimo mboɗo yaha garan place ni kanko de ndeko mo yiɗi ni wallahi ndeko mi jewmi cikkanɗo yiɗa kam konde ko wiyata miɗo ɓuralam ngal fo femuji makko ɗi degere wallahi bagge ndeko laari ko kiram wonde koye kiram ko jammi garan place waya lele wono ko deƴƴi temedde nayyi ɗi kam ala probléme on kandi kam mi accitiɗe ceerno ɗa ha